أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Eɗen ka simoore Baqarati, ila aaya 58 haa 61, ko ɗen ɗon aayeeje wonɗen e janngude. Annda e ina ɗe ɗo. Allah daali, "Wa idh qulna," saanga min wi'uno, "udkhulu," naate, "hadhihi al-qaryata," e nde ɗo saare Qudus. "Fakulu," ñaamon, "minha," nder ton, "haythu shi'tum," kala ka faalaɗon, partout. "Ragadan," no yaaji, no newi kadi, na nokku ngootum. "Wadkhulul baaba," naate ka dambugal, "sujjadan," ko on ugginaniiɓe Allah, ko on sujjuɓe, maa ko on ruƴƴuɓe. Si on sujji, "wa qulu," wi'on, "hittatun," fukkan min junubaaji amen ɗin. Si on waɗii ɗum, "naghfir lakum," min hafuranay on, "khotoyaakum," goopi mon ɗin. "Wa sanazidu," meɗen fawi ɓeydangol, "al-muhsinina," moƴƴinɓe golle ɓen, min ɓeydanay ɓe moƴƴere. "Fa baddala," wattiti, "alladhina," ɓen, "zalamu," tooñuɓe, "qawlan," konngol, "ghayra alladhi," ko hinaangol konngol, "qila lahum," ngol ɓe wi'ana. "Fa anzalna," min jippini, "ala alladhina," e hoore ɓen, "zalamu," tooñuɓe, "rijzan," lette, "minas samaa'i," immorde ka samaawu, "bima kanu," sabu ko ɓe laati, "yafsuquna," ɓe faasinqino. "Wa idh istasqa Muusa," saanga annabi Muusa yarninino, "li qawmihi," wonande yimɓe makko ɓen, "fa qulna idrib," min wi'i tappir, "bi asaka," tuggordu ma ndun, "al hajara," hayre nden. "Fanfajarat," suppiti, "minhu," e nden hayre, "isnata asharata," 12, "aynan," ɓulli. Qad, gomɗii, alima, anndi, kullu unasin, kala e yimɓe ɓen, mashrabahum, yarirde maɓɓe. Kulu, ñaame, manna e salwa, washrabu, yaron ɗan ɗo ndiyan, min rizqillahi, ko immorde e arsike Allah. Wala ta'thaw, wota on yahu non, fil ardi, ka leydi, mufsidina, bonnugol. Wa idh qultum, saanga wi'unoɗon yo bani Israila, wi'uɗon, ya Muusa, ko ayyo Muusa, lan nasbira, min muññotaako, ala ta'amin, e hoore ñaametee, wahidin, gooto. Fad'u lana, torana men, rabbaka, joomi ma, yukhrij lana, yo o yaltinan men, mimma tumbitul ardu, immorde e kon ko leydi ndin fuɗinta, min baqliha, immorde e kuymu mayri, ɗum ko kappe, wa qithaiha, e bene mayri, wa fumiha, e fuuñe e ko jokki ɗum, wa adasiha, e basalle, e ñebbe, afwa, wa basaliha, e basalle mayri. Qala, annabi Muusa maaki, atastabdiluna, e on wattitiray, alladhi, on ñaametee, huwa adna, ɓurɗo e lo'ude, on wattitiray ɗum, billadhi, on ñaametee, huwa khayrun, ɓurɗo e moƴƴude. Ihbitu, jippee, Misran, yahee Misra to, fa inna lakum, no woodani on ton, ma sa'altum, kon ko lanndiɗon. Wa duribat, waɗa, alayhim, e hoore maɓɓe, azillatu, koyran, wal maskanatu, e miskinankaaku, wa baa'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e fee tikkere, min Allah, immorde ka Allah. Dhalika, ko addi yo ɓe heɓu nden ɗon tikkere, bi annahum, sabu kamɓe, kaanu, ɓe laatinoke, yakfuruuna, hiɓe yeddaynoo, bi ayatillahi, aayeeji Allah, wa yaqtuluuna annabiyyiina, hiɓe wara annabaaɓe Allah, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga fuu. Dhalika, ko addi haa yo Allah tikkan ɓe, bima asaw, ko sabu kon ko ɓe yeddi Allah, wa kaanu, ɓe laati, ya'taduuna, hiɓe jaggita. Allah subhanahu wa ta'ala daali, wa idh qulna udkhulu, saanga men wi'unoo naatee, hadhihi al-qarya, e ndee ɗoo saare. Ko saare honde faandaa ɗon? Ko Madinatu Qudus, Palestine. E nden ɗon saare ɓe yamiraa yo ɓe naatu, kamɓe Bani Israil. Ɓe wi'a ɓe naate nden ɗon saare, ɓe wuura ton nguurndam newiiɗam. Allah no waɗi ton piiji buy. Allah tigi wi'i, e leydi ndin ko leydi barkinaandi. Allah no haali ɗum nokkuyel ladan ka Alqur'aana wonde Baytul Maqdis, Palestine, ko leydi ndi Allah hebbini moƴƴereeji e mu'um. Kadhalik, "Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi," ko hikki ɗon ko "barakna hawlahu." Ko ndu men hebbini barke e takko mayru. Baytul Maqdis ko nokkure nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗi barke e muɗum, annabaɓe heewɓe ko ɗon ɓe nela. Bal ala e annabajo nelaɗo sana o hewtay ɗon. Annabaɓe ɓen fof ɓe hewtino ɗon. Ko nokkure barkinande. Allah wi Bani Israila ɓe yaho ɓe hoɗa e ndi leydi. Si ɓe hewti ton, Allah daali, "Fakulu, ñaame minha." Immorde e saare nden haysu nokku wo shi'tum ka faala ɗon. O mim ɗo ko mimul jam'i. Ɓaawo to ko jannguno ɗen ko haysu shi'tuma wa kula minha haysu shi'tuma, li anna huna mu'annas. Ɗon ko waɗa ɗum ko ɗiɗo. Kam musanna fa, na mu'annas, ko musanna. Amma ɗo noon ko jam'u. Yahe, ñaamon ton kala ka faalɗon. Ragadan, bi ma'ana ragadan. Ragadan on bi ma'ana ayshan wafi'an hani'an. Ko ngurdan yaajuɗan, neyyiɗan. Kono Allah yamiri ɓe. Ɓa kala ko ukkiɗa e mu'um, kala ko gollata, kala ko wonɗa, no woodi ko Allah yamirma, no woodi ko Allah haɗuma. Ɗi yi'o ton fow yamirooje e haɗoyeeji, ɗum ɗo fow wonaali illa iktibar wal imtihan. Ɗum fow wonaali si wona ko jarribagol, ko ndardagol. Si Allah wi'i en hooru, si Allah wi'i en juulu, si Allah wi'i kala ko o wi'i en waɗu kon, wonaali si wona ko jarribagol, ko ndardagol. Wona si tawi ɗum nafay kanko Allah subhanahu wa ta'ala goɗɗum. Wona kadi si en salike si tawi lorray mo goɗɗum. Bal kanko ko o yondiniɗo e me'en, ko enen woni ko hatonjini e makko. Allah ko an hatonjini e makko. Kanko o hatonjina e ma fuu, himo gaynani hoore makko. Ko kanko woni Samad, daraniɗo hoore mum, hay hunde darnamo. Amma an ko goɗɗum darnuma. Si ɗum ittama e ma, a yahata. Tigi ko composa kon waɗa e ma no ɗuuɗi. Si gotum pette manki, a perdi gurdam maɗa. Ndaare tun si ndiyan tun, hara ko ndiyan tun manki e goɗɗo. Ndaare ningi nangara no yar. Ndaare si tawi ko ƴiƴam manki e goɗɗo. Na a haala fi kan si o weela. Si o weelama hara woni fure. Donc amma Allah non hunde waɗaka e makko ko tawatara. Hunde kanko ko o gaynanɗo hoore makko. Kanko Samad, ko an hatonjini e makko. Allah yamiri ɓeɗo, yo ɓe yahu. Kono o jarribiɓe. O wi, "Wadkhulul baba." Naate ka dambugal sujjadan, bi maana haala kawnukum. O sujjadan ɗo ko haal. Si on hewti ɗon, uggino ɗon, no woodi wiɓe ɗum ko ruku'u, ɓe faandu, ɓe ɗaɓɓiraaɓe waɗu. A wonaa si ko sujuudu, ɓe yaa, ɓe haa ka dambugal ɗon, ɓe sujja, ɓe feƴƴa. Ɗum noon kadi yakun. Yumkin. Ɗon kano newo. Si on sujji, ma on waɗi ruku'u mo wiya ɗon waɗu on, wona subhana rabbiyal azimi wowloton, wona subhana rabbiyal ala wowloton. Ko wowloton ko hittatun, hitto. Kalima hitto ko fukkugol. Kama tahuttu shajaratu waraqaha. Huttu ko futtingol. Ko honɗum faanda o futtingol ɗo? Ko fukkugol junubaji maɓɓe ɗi. Wa qulu, wi on, hittatun, Allah fukkan men junubaji amin ɗi. Allah ko min bonnuma kon yaafo min. Si on waɗi ɗum, e hoore ko heɓoton gurdam newiɗan ton, si on naati ka dambugal ko on sujje ma ko on ruƴƴuɓe, mais on wi'i ngol ɗo konngol, Allah wi, "Naghfir lakum," min yawtanay on. Allah wi'ay menen, hara ko o seel, ko kanko tun. Allah wonde o wi'a menen, "Naghfir lakum." Wonde o wi'a allazi on, tawa ko kanko tigi faanda. Wonde o wi'a Allahu. Wonde o wi'a man fi samaa'i, on wonɗo ka samaawu. Hara ko kanko tun. "Naghfir lakum," min yawtanay on, "khataayakum," goopi mon ɗin. Ko ɗum e, ko ɗo e Alyahuudaaɓe ɓen, ma Annasaaraaɓe ɓen, ɓe wi'i wonde ko wona wi'eede kon Allah ko gooto. Naa non woni. Allah waɗa jam o inna menen. Sabu ronkugol maɓɓe faamugol anillahi subhanahu wa ta'ala. Ɓe faamaali Allah. Allah kanko o lanndetaake ko o huuwi. "La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna." Allah lanndetaake ko pourquoi waɗanɗaa. Amma enen ko en lanndeteeɓe. Kanko jeyi. Kanko laami. Ko faala o watta ko jeyi kon. O dirige tagoore makko nden ko o faala. Wa qulu, wi'e, "Hittatun," fukkan men. "Naghfir lakum," men fukkanay on, men hafrana on, men yawtana on. "Khataayakum," goopi mon, ko woopuɗon kon fof men accay, men efasa. E hoore ɗum, "Wa sanazidu," meɗen fawi ɓeydangol, "al muhsinina," moƴƴinɓe golle ɓen, men ɓeydanay ɓe moƴƴere. Kala golluɗo golle hun moƴƴum gootum pet, Allah yoɓay 10. Baltoode himo ɓeyda, o naɓa haa o hewtina 70. Bal himo naɓa haa 700, bal moƴƴere wootere himo sowa, o naɓa haa e cowalle ko kanko tun anndi hara ko jelu. "Wa sanazidul muhsinina," men ɓeydanay moƴƴinɓe golle ɓen, sabu ko o mari kon wonaa ko lannata. "Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha." Mo ardi e moƴƴere laahara, hino woodani mo 10 beri muuɗum. Nelaaɗo kadi ɓangini, sallallahu alaihi wa sallama, wonde, "Inna Allaha kataba al hasanat wa sayyi'at, thumma bayyana dhalika." Allah towɗo on, o windi moƴƴi ɗin, o wi ko kañum ni. O windi bonɗi ɗin, o wi ko kañum ni. Si won ɗum, no wowi goɗɗo no waawi calculde ka haqqille makko, pourquoi awa Allah tagani ko boni ɓawa ko kanko. Si tawi no hara Allah tagano ko boni, ko honno andirten ko moƴƴi? Si tawi jemma alaa, no honno andirten ñalorma? Si tawi no moƴƴo alaa, ko honno andirten bonɗo? C'est pourquoi ko ɗum waɗi si tawi yimɓe ɓen ɓe fop, julɓe ɓen fop, ɓe tamondiri, ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe wi men mehay heferaaku ka hoore leydi ɗo, c'est impossible, waawata wonde. Si kala keefeero njeddo e naafiqiijo wonɗo e hoore ndi ɗo leydi, foti ko kala ka ɓe woni e doole muɗum, e gande muɗum, ɓe mooɓondiri, ɓe jogondiri, ɓe wi men mehay fii diina. C'est impossible, ɓe waawata. Fo julɗoyaagal wona ɗo, fo heeferaaku wona ɗo. Kala ka woni kadi. Huwa alladhi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'minun. Labude ɗum waawa wonde. Si tawi no hara julɗo alaano, hara keefeero anndotaako. Si keefeero alaano, julɗo anndotaako. Si moƴƴo alaano, bonɗo anndotaako. Al ashya'u tu'rafu bi diddiha. Piiji ɗin ko contraire mum anndirtee. Hadha huwa. Allah daali, o ɓangini moƴƴi ɗin, Nelaaɗo maaki, Allah ɓangini moƴƴi ɗin e bonɗi ɗin fof, o wi ko kañum ni, ko kañum ni. Kala on himmuɗo moƴƴere, kono o gollaali, o faalano waɗde ko moƴƴi, o immani, kono o heɓaali feere waɗugol kon ko moƴƴi, Allah winday mo wonde o waɗi moƴƴere timmunde tis. On non mo himmi ko moƴƴi, o yilti, o waɗi kon ko moƴƴi, Allahu o windanay mo, o waɗi moƴƴi 10. O sowa haa yaha 700, haa 70, haa 700, no yaha haa e cowalle. Himo multiplier embere o ko o faala, ɗum non sabu sowinirgol nden moƴƴere ko anniyee. Golluɗo on e sifa makko on e sifa gollal ngal, ko ɗum addata yo ɓurdu. Amma on mo himmi kadi ko boni, kono o acciri kulol Allah, o faalano waɗde ko boni, kono o yilti, o firti waɗugol ko moƴƴi, ko boni kon, Allah winde o waɗi ko moƴƴi. Timmunde kadi, moƴƴere timmunde. Amma si o faalaama ko boni, o yiltike, o waɗi kon ko boni, Allah winda bone hun gootum faqat, o ɓeydata hay fus. Allah ko o yurmeteeɗo. Wa sanajzil muhsinin, meɗen fayi ɓeydangol moƴƴinɓe golle ɓe. Kono ndaaru Alyahuuda, ko ɓe waɗi. Haray hawnaaki ta woɓɓe no waɗi ka haqqille mum, wonde Alyahuuda ko wona yewteere mum, ko fii ɓen. Ko fii ɓen wonnooɓe e jamaanu Nelaaɗo. Maa ɓen wonnooɓe avant makko, wonaa ɓee ɗoo. Mboddi ko mboddi, ila anna on darii, mboddi ko mboddi, kula ko kula. Allah daali ka Alqur'an, "Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum." A seerata e ɗa yi'a janfotooɗo e maɓɓe. Allah wi, "Wala tazalu." A seerata. Fa baddala, ko bandi. Ɓe wattiti alladina ɓen zalamu, tooñuɓe, bonɓe, qawlan, konngol, ghayra alladi, ko hinangol konngol, qila lahum, ngol ɓe wi'ana. Ɓe wi'a ɓe hitta. Woɓɓe ɓe inni hinda. Woɓɓe ɓe wi habba. Ɓe sansi. Ko ɓe wi'a ɓe wi kon, ɓe sansi. Fa baddala alladina, wattiti ɓen zalamu, tooñuɓe, qawlan, konngol, ghayra alladi, ko hinangol, qila lahum, ngol ɓe wi'ana. Ɓaatay ɓe waɗi ɗum, fa anzalna, min jippini, ala alladina, e hoore ɓen zalamu, tooñuɓe, rijzan, lette, minas samaa'i, immorde ka samaaw, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yafsuquna, hiɓe faasinɗino, cela veut dire hiɓe yalta e ɗoftaare Allah. Ko wiyetee fusuuq, al khuruj an ta'atillahi subhanahu wa ta'ala. Ko wiyetee faasiqiyaagal, ko sortagol, salagol yamiroore Allah nden, ko ɗum wiyetee faasiqiyaagal. Ɓee ɗoo ko honɗum e lette jippinanoo e maɓɓe? Woɓɓe wii ko ko wiyetee taa'un, ɗum ko choléra Allah jippinnoo e maɓɓe. Ɓe wi, mi no winndi wonde 7000 personnes maa e nder ñallal gootal. Ko ɗum Allah jippinnoo e maɓɓe, o letti ɓe, sabu ko tawi kon hiɓe lunndii. Kono yo enen hiɗen mari sansi, hiɗen bonnude on sansi moolanaaɗo. Ɗiya moftaaji feƴƴinooɗi laatino, si ɓe yeddii Allah, Allah regilay ɓe woni immédiatement, o alaa marde. Amma enen, Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama, himo torii Allah wota Allaahu on lettiri en siga ko o lettiri ɓen ɗon. Allah non wi'uno dey, Allah wi'uno dey Nelaaɗo makko on, mi jaɓanii ma ko wi'uɗaa kon. Nelaaɗo maaki, "Sa'altu Rabbi alla yuhlika bi ummati bi sanatin ammatin wa alla yusallita alayhim aduwwan min siwa anfusihim." Mi torike Allah wota o halkir mofte am ɗen addugol elmina ɓe foppunde wootere, ono ko wanno yimɓe Annabi Luutu, yimɓe Annabi Nuuhu, siga ɓen. Ta o waɗu mofte am ɗen ɗum. Wota o wurtu e hoore maɓɓe ayɓe, iwa nokku goo ara yana e hoore maɓɓe, haande kamɓe taw ko kamɓe woni piirude hakkunde maɓɓe. Si ɗum ɗon waɗi noon, a wata kamɓe udditi porte on. Kamɓe udditi dambugal ko ɓe halkirte kon. Allah wi, si mi ñaawi huunde, ruttataake. Mofte ma ɗen mi halkirtaa ɓe noon. Mi immintaa ayɓe e hoore maɓɓe, ara yana e hoore maɓɓe, elmina ɓe. Haande laatoo ko kamɓe piirata hakkunde maɓɓe. Ndaaru tun. Kala ka memmini e leyɗe julɓe ɓen, ko enen taho toofondirta taw haa yona. Allah wurta noon heeferaɓe ɓen adda e hoore meɗen. Kono tawa enen en jerii taw. Nelaaɗo wowlataa si wonaa goonga. Ɓee ɗoo Allah ko nii halkirnooɓe nde tawta hara ɓe lunndike Allah, Allah halki ɓe. Fa anzalna, min jippini, ala alladhina, e hoore ɓen, zalamu, tooñuɓe, rijzan, lette, minas samaa'i, immorde ka asmaaw, bima kanu, sabu ko ɓe laati, yafsuquna, ɓe faasinɗino. Si iye ɗum, Allah daali, wa idh istasqa, saanga yarninino. Istasqa, bi maana istaf'ala. Bi maana o ɗaɓɓi njaran. Hombo? Muusa. Anna Muusa ɗaɓɓi ko yare, o ɗaɓɓi ndiyan yareteeɗan e lootorɗan e woppirɗan. Tawi ndiyan saɗiriiɓe. Ko homɓe o ɗaɓɓanno? Ko li qawmihi, wonande yimɓe makko ɓen, Bani Israila, o ɗaɓɓanno ndiyan. Tawi ɓe tampi. Allah wi, fa qulna, min wi'ani Muusa, idrib, tappir bi asaka, tuggordu ma ndun, alhajara, hayre nden. Tuggordu ndu o joginoo ndun, ko o iwata Yaman, yani ko o wiyata Madyana. Ndun tuggordu ko leggal honɗum? Ko leggal iwngal ka aljanna, ɓaa woɓɓe ko ɗum woni yiwde. Muhammad ibn Salih Uthaymin wi'i, wota en naatu e ɗum. Allah haalanaali en ko tuggordu leggal honɗum. Nelaaɗo ɓanginaali ko tuggordu leggal honɗum. Cela veut dire, awa anndugol ɗum nafataa en, ronkugol anndugol lorrataa en. Ɓuttinen terdingol tan men e ko nafataa en. Ko tuggordu, wi'en tuggordu. Wa kadhalika alhajara, hayre nden. Ko hayre honɗum? Ka an kada tappay hayre ɗon ndiyan yalta. Sakko wona ko ɗum ɗa ɗaɓɓitirde ko hayre couleur honɗum, maa ko honno nde wayi. Allah wi hayre nden, hayre. Walakin alhajara ɗo ko ma'rifa. Ko hayre waɗande alif e lam. Cela veut dire ko hayre andande. Ko ɗum en saklo ko arab ko ma'rifa. Ko anda. Tappir hayre nden. O tappi hayre nden, fan fajarat, suppiti e hayre wootere. Yani mindu e kañum hayre nden, 12. Ndaare 12. 12. Aynan ɓulli. 12. Ɗo ko isnatani. Ko honɗum itti alif on? Li anna musanna e jam'u, si takkaama, waɗaama mudafun, alifu nuunu musanna on ittete, nuunu jam'u on kadi ittete, si tawi kadi ko tanwin, tanwin on kadi ittete. 12 aynan, ɓulli 12 yalti. Allah wi, qad gomɗi alima andi kullu unasin, kala leñol, masrabahum, yarirde maɓɓe. C'est pourquoi ko ɓe leƴƴi 12, ɓulli 12 yalti. Gere wo alaa ɗo, ɓutti dok, mo bee yar ka mum. Ko ɓe leƴƴi 12. Bani Israila ko leƴƴi 12. C'est pourquoi ko bani ko ɓiɓɓe, Israila ko annabi Yaquba. Jooni noon, ɗin leƴƴi 12 ko annabi Yusufa e neene gooto makko Bunyamin, e ben gooto e makko ɓen 10. Ko ɗin leƴƴi woni leƴƴi 12 Bani Israila. Hay goɗɗo no wiya wonde e haani hiɗi annda hakkunde maɓɓe. Haani ɗin leƴƴi no annda hakkunde maɓɓe. Won anndirɓe noon, enen kadi senndindiri ga iwdiiji men ɗi. Mo bee no anndi o iwdi ɗo, kanko ɗo o jeyaa, o ɗo ko nde yettoo, so ko ɗin piiji. Mo bee e maɓɓe, ɓiɓɓe annabi Yaquba e Yusufa ɓen ko feere, Bunyamin, mo bee e zurriya mum, damba e mamasoro mum. Tawi ɗen anndi en tigi e leƴƴi buy ga ko e mamasorooje maɓɓe damba. Sa jooni Nelaaɗo, sama ko ne Quraysh, Quraysh. Ko mamasorooje maɓɓe gon to wiyetee Quraysh. Ko ɗum wi'a Quraysh. Leñol ɓe ko ɓuri kon haray no mamasorooje no ton ko leñol ngol damba e mum. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Kulu, ñaame honɗum, manna e salwa. Washrabu, yaron honɗum, ɗan ndiyam ngol luuɓundu ɗo. Min rizqillahi, ko immorde arsiki Allah, cela veut dire ko Allah arsiki on. Wala ta'thaw, wota on yahu, wota on jindu fil ardi, ka leydi, alhaali laatagol mum mufsidin, hara ko on bonnayɓe." Ta'thaw, ngol ɗo ɗo kalima kadi ko ɓuri kon gollitirtaake so wona yahugol bonnugol. No wayi wota e wi ko wiɗen kon safaka, yasfiku dima, safaka. kalima on gollitirtaake si wonaa hibbugol ƴiiƴam. En wii ɗon wonde a wiyataa safakal maa'a, o rufii ndiyan ɗan. Enen tigi ɗe Pulaar ko ɓuri kon, enen ko mi maantinga men, si kaari wi'aama rufii, haray wonaa ndiyan, haray wonaa ndiyan faanda, haray ko ƴiiƴam. Donc, awa kalima e ta'asaw ko bonnere. Kalima on wowlete tun, annda yeeso ton, ko faanda e mum ko bonnere. Wala ta'asaw, wota on yahu fil ardi, ka leydi, alhaali mum, mufsidina, tawa ko o wonɓe e bonnude. Wota on bonnu ka leydi few. Kam yahu ka leydi bonnugol. Allah subhanahu wa ta'ala daali kadi, wa idh qultum, saanga wiino ɗon, ɓaa neɗɗanke no metti jerdude ko dullu ɗum tun. Saanga wiino ɗon, ya Muusa, ko ayo Muusa. E no boni needi, e no boni needi. Lan nasbira, min muññataako ala ta'amin wahidin, e hoore ñaametee gooto. Yo ɗum sansu kene. Ñande o manna e salwa. Min ronkii ɗum. Bandi. Min waawataa muññaade e hoore ñaametee gooto tun. Fad'u lana, torano min rabbaka, jeyɗo ma on, ɓaa ko an wii min ɗa jeya. Ɗum no faamo e konngol maɓɓe ngol. Ɓe naale fad'u lana rabbana, torano min joomi meɗen. Ko torano min joomi ma, jeyɗo ma on. Yukhrij lana, yo o yaltinan min, mimma tumbitul ardu, immorde e kon ko leydi ndin fuɗinta. Hari ɓe weelete tun manna e salwa moƴƴine adde ɓe ñaama. Ɗiɗen manna on koko yare, ko jus. Salwa on ko koko ñaame, teewu. Haɗi ɓe weelete tun moƴƴine adde. Jooni non ɓe wi kamɓe ɓe haawi ɗum. Yo o torano ɓe joomi makko, yo o yaltinan ɓe kon ko leydi ndin fuɗinta min baqliha, immorde baqli. Ko wiyetee baqli kon, no résumi ɗum en wiya ɗum e Pulaar kuymu. Min ko mi maandi kon, si huunde wi'aama kuymu, ko kala ko yaltintee kon ka nder leydi, ko ɗum wiyetee kuymu e ñaameteeɗi ɗin. No wi'ee bantara, kappe, jaabere, use, puri, poten, kala ko fuɗa, irtetee ko ngal leydi, no wi'ee kuymu, ko ɗum wiyetee baqli. Baqli on ko ɗum. Cela veut dire ko piiji ñaameteeɗi ɗin fof ɓe résumi ɗo, ɓe tori. Min baqliha, immorde kappe mayre. Wa qissaiha, qissai on ko kala ko unete wesee kon fof ko ɗon naati. Foññe kon, maaro kon, mbahe, kaaba, fop. On naati e qissai. Ɓe wi men wo ko bene. Wa fuumiha, fuumi on wonaa kalima, wonaa fuuñe. Fii no nande e fuuñe ko wiyeten kon enen fuuñe. Min ko mi heewi kon ko mi nanta ɗe, ko ɓe firanta men ɗum wonde ko fuumi, ko fuuñe. Kono naa fuuñe. Naa fii no nandi e fuu on ɗon, enen kadi ko fuuñe wi'en fuumi, wi'en ko nandi men. Kono non ko faandaa kon non ko kala ko wiyetee kon dimɗe. Mango, leemune, piya, pom, kala ko ittetee kon ƴakkee, ko ɗum wiyetee dimɗe. Ko wiyetee dimɗe ko kala ko woni kon dow. Si Pulaar wi'i, Pullo wi'i dimɗe ɗen, ko piiji tetteteeɗi ɗin, tetteteeɗi ɗin, mango, leemune, ko nandi e ɗum, o wiyetee dimɗe. No naati ko kadi fof ɗum naati e ngal dambugal ɗon. Wa adasiha, adasi ñebbe façon je ɗen fof kala ko warbetee e ɗin piiji ɗon kadi foti ko maafe moƴƴintee ko kala ko nande e ɗin kano naatinede ko wiyetee kon adasi. Wa basaliha, kala ko taƴitetee waɗee maafe. Basalle ko ɗon naati, kobo kobo ko ɗon naati, kala ko tawi ko no taƴitee ton waɗee maafe, naatee ngal ɗon dambugal kadi, tawi ɓe résumi. Kala ko moƴƴintee kadi pilaaji ɗi, salade fof ko ɗon kadi naatee ngal dambugal ɗon, ko nii ɓe résumi piiji ɗin ɓe torii ɗi. Wa basaliha, e basalle mayri, basalle ɗen bi maana ko ɗon woni ko piiji ɗin e taƴiteteeɗi waɗee maafe ɗin fof ko ka basalle ɗo naati. Qala, annabi Muusa maaki, atastabdiluna, e on wattitiray allazi o ñaametee o adna on, o jaasuɗo, si on ɗum mo mitti heɓude. A yangoto haa si heɓa. On wattitiray on ñaametee huwa adna ɓurɗo e jaasude, billadi on ñaametee o khayrun ɓurɗo moƴƴude. On wattitiray ko ɓetti heɓude, ko tampoton haa si heɓon. E kon ko faalote ɗon tun ara, ko ɗum faaloɗon sangindirde. Ɓe wi'i, Mi ronki ɗum. Manna salo a mettitimen. Aɓe, Allah ya ihbitu Misra. Mono faala remugo na Konakiri ɗo. Ya e Fuuta. Yippe Misra. Ka ndantaari ton ka dunkiiji. Yahe ton. Na ɗum faala ɗon. Fa inna lakum, tabiti hino woodani on ton ma sa'altum kon ko landi ɗon. Yahe, on heɓay ton. Allah daali, "Wa duribat alayhim." Piya, defa e hoore maɓɓe azillati koyran. Jaafere, wal maskanati e miskinankaake. Min, mi yi on min tun ɗo hari. Jooɗagol ɗo wi'a Aziz. Ɓurɓe riisude e hoore ndi ɗo leydi. Laamiiɓe hay Ameriki. Yiigol ɓen no jaasi, yiigol ɓen ko miskinaaɓe, min har no metti lan firande dey. No metti expliquande lan wi'a ɓen no jaasi. Ɓen ko jaasuɓe, ɓen ko miskinaaɓe. Africain je ɗo jooɗagol fira wi'a ɓen ko ɓen woni miskini. Ɗum no metti wowlude. Tahale ko Allah daal ɗum, akhi. Hare si an a jaɓa ɗum ko an woni faamaali, kono Allah kan daalata si wona kono ko wondi haqiqa kon. La yaqullu illa al haqq, li annahu huwa al haqq. O wolta si wona gonga, sabu kanko woni gonga. Ustaz Taib waɗi misal. Ɓa Allah wi e jimbe. Mi wayi wo jannguɗo on o jimbi e jannguɗo on nokku ngotu ɗo fotata gandal few. Ko ɗum Allah daali, "Fasiru fil ardi", yahe ka leydi, "fanduru kayfa kana aqibatu alladhina min qabli." Jimbe yo waɗo recherche. Sa jimbi tun a yiyay ko jooɗiɗo kon yiyata. Ɓe wi kadi wo ndaaru ndiyam ɗan, si tawi ɗan ndendi nokku ngotun ɗan laaɓata, kono si ɗan ilay tun ɗan laaɓa. O wi wonde ɓe ko miskinaaɓe, ɓe ko jaasuɓe. O wi Juif no jaasi, ndaaru Palestine, Israel ila ɓe nanngodiri. Ko ɗon anndata jaasere maɓɓe. O wi ko saanga hombo yi'ata jaasere maɓɓe nden. Ko saanga nde goɗɗo ɓorni doleke njamndi. O wanki finkaari, o naate nder jardin ko mbaawal o jooɗi. Goɗɗo ƴetta hayre raɗo o. Ɓe ɗiɗo kon ɓuri jaasude. Hayre, ta oya ko laster jogii. Ɗum waɗi ka waɗaali. Waɗi Palestine, a yiyay ko hayre kaaƴe ɓe jogii. Huunde ɓe alaa aala. Ɓe raɗo ɓe, goɗɗo no jogii finka raɗo mo. Ko sa ngon mo yeeti si ɓe ɗiɗo hara jooni armuuji maɓɓe ɗin sansondiri. Hara Palestine heɓayno feccere. Peccum togo sun aala ko ɓeeɗa jogii kon. Est-ce que waɗano ñalla ɓe mulaali ɓe? Waɗataano ñallal. Donc, a contre wakkilaare maɓɓe nde woni. Contre cuucal maɓɓe ngal reedu woni. Alaa, si yonni ɓe hula mayde, ɓe suusata mayde ko jaasuɓe, hiɓe anndi ko woni kon ka Allah moƴƴanaaɓe. Amma ko honto ɗon tan, honto miskinankaaku maɓɓe kon? Ɗum jaasane ngal alaa ɗaɓɓude dalilu goo hannde kadi, wonde ko ɓe jaasuɓe. Ɗon ɓanginani en ko laaɓa fof wonde ko ɓe jaasuɓe. Amma miskinankaaku maɓɓe kon ko honto woni? Ko te miskin, ko ton yimɓe. Mo yondinaake te miskin. Wiyete miskin ko neɗɗo mo yondinaaki. Jooni, o wii wonde a yiyay Juif, goɗɗo no mari usine ji. Kanko, mo mari usine ji, yi'aa himo watti kilo tour, kanko tigi mo golle nder ton. Saanga on mbo o fowtoto, saanga mon ton patron. Saanga hombo o fowtoto. Tawa mo mari usine ji. Kanko tigi, yi'aa mo watti kilo tour, mo ka nder usine mo gollude. Honto yondinaare makko, honto ngalu makko ngu woni? Alaa, donc a ko miskinaaɓe. Honto patron ɓe ɓe woni? Patron ɓen no Makka. Golle maɓɓe ɗen ko dewal Allah. Ko heddi kon ɓe ɗaɓɓi ko ɓe wuura e mum. Ɓe anndi ko ko woni kon ka Allah ɓuri moƴƴude. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa ba'u", ɓe ruttodi, ko wiyetee ba'a yabu'u, ko ruttodugol, artudugol. Ɓe ruttodi bi ghadabin, e fee ticcere, min Allah, immorde ka Allah. Sabu honɗum? E hino sabu ko artikkani ɓe kon. Zalika, ko addi yo Allah tikkan ɓe, bi annahum, sabu kamɓe, kanu, ɓe laatike, yakfuruna bi ayatillahi, ɓe yedda aayeeji Allah, kawniya e shar'iyya. Ɓe yedda aayeeje Allah laatiiɗe ɗen, feeñuɗe ɗen fes. Ɓe yedda ɗe flagrant, ɓe salo. Aayeeje ɗe Allah tagi ɗen waɗi e hoore ndii ɗoo leydi fii yo tindin en woodeede makko. Ɓe yedda haa ɓe ɗaɓɓita haa ɓe inna ɗum ɗoo ko nii woniri, wonaa goɗɗo waɗi. Fii wota ɓe jaɓu goɗɗo waɗɗo on no ɓaawo ton. Haadha kufru mahad. Ɓe yedda aayeeje Allah shar'iyya, aayeeje Allah yamirɗe ɗen yo huuwe, yamirɗe ɗen yo acce. Ɓe huuwataa ko Allah yamiri, ɓe accataa ko Allah haɗi. Wa yaqdu